Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw PIINDITV on calminama e inde on manama e jettore weltare tan min dañi hande kadi huccidde e moɗon oɗo subaka hande ko salminde won kala ɗo gonɗon e kadi juurade serenɓe amen foof moni fof ɗo wawi wonde fo a tawama ɗum juurama a salminama no lamɗo salminirte ni ko wiide won tan bandiraɓe no roɓɓindu moon jaydeli dañirta subaka foof ɗo e nder PIINDITV oɗon gondi hen e banimon debbo sehil moɗon AISSATA jayne wonde banum gorko AMADOU MOUSSA ko wiide tan e bismade banam gorko bisimilla ma no journode ma gardi hande mbani mba AISSATA Ndiaye jam walema a salmitama a salminama no fewi a ñaganama Allah moƴƴere no wori no gurɗa hanki remise ballon d'or so tawi a wona sportif kamɓe ɗe eyyi ko déception seeɗa tan déception ine anda ñande fo africain ji ne kettine caggal tigui ko ɗum mi sikki hoɗi aussi e ɓerɗe Sénégal naɓe surtout e won hen e Afrique naɓe ko déception moɗo ma en gar hen e jayde ɗi caggal salminde yeeɓiyankoɓe wonɓe e nder leydi Sénégal ha e caggal leydi kala en bismimaɓe no mbiɗani en beltanimamaɓe kadi no fewi e oɗo ñalawma hande ɗimmo e nder yontere nde wona ɗum ko arde namdal ma ene wayno jandeji leydi Sénégal ngari ko ɓuuri hen ko hewde ko dokkirgol ballon d'or France football hanki toon to dowla France e lamorgo muɗum paari ɗum ɗon noon kadi ɓe garti e goɗɗum ko yewti ko e ɓeydugol hono courant ko noonne kadi caɗele ndiyam ko noonne kadi e alhaali sécurité leydi men Sénégal hani e gueɗe goɗɗe foof ene tawe e nder jayndeji leydi men Sénégal noon tigui ko jayndeli ɗi a tonggui foof han mamin garon noon en joni Amadou en gudditirtu Vox Populi tigui ene wayno ko waɗi gotol wona ko adora jayde Vox Populi haalde ko yewti ko e coftal balli ha tengti e football ɗum saabi enen e koye men hande eɗen puddoro ko yewti ko e on ɗon fannu ɗum ɗon noon jayde wi ko caggal nde o tan waɗa caggal tawi noon koko woɗɗi no fewi Lionel Messi mo ganduɗa noon ko Lionel Messi hoore muɗum kañum tigui fawa dow woni tan lamɗo football windere nde e wiide jayde kanko Sadio Mané ɓiɗo Sénégal najo oɗo saaha o fawama tolno nayabo e ko yewti ko e ballon d'or scandale eno wiiri jayde caggal noon ɗi ɗum ɗon kala yelte omo ganduɗa ko Sénégal najo hono Sadio Mané ene wayno o saaha biyaɗo kam woni joueur ɓurɗo mantinade e hitande 2019 kañum tan mo ganduɗa o ko caggal hono Messi ko nonne kadi caggal Virgil van Dijk ko nonne kadi e Cristiano Ronaldo ɗum ɗon noon kanko Sadio Mané haɗani tigui ene wayno o feeñi gam deñude hakkillaji bandiraɓeɓe e wiite makko mawo ɓeydu ligguey ko nonne kadi gam o wawa tawtorede ko yewti ko e ballon d'or dokkigol muɗum tawi kay ko kanko o jogori tigui sudde ɗum ene wayno ko ɗi konnguli hanki Mané deñiri ɓiɓɓe Sénégal naɓe kam e yiɗɓe muɗum L'As quotidien nden jayde ne wayno ko hen arti ballon d'or 2019 Mané walla mbiyano mo ganduɗa ko Messi ene wayno joni suuti tigui on ɗon bal kanŋe e yesso Mané e wiide jayde ɗum ɗon noon ne wayno ko déception mawɗo ene wiiri jayde ɗo e leydi men Sénégal manam ko nimsa mawɗo kam e mette tawete e ɓerɗe ɓiɓɓe leydi ndi Les Échos nden jayde ne wayno ko hen ɗon arti ballon d'or France football hitande ujunaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi Sadio Mané 4e hold up scandale yo ene jayde wiiri tigui e subaka he manam tan koko yewti ko e ha joni mbiyen guykaji tigui walla mbiyen ha joni dultade neɗɗo e banggue mbawko muɗum woni ko teska kono ɗum fo e wade noon kanko ɓiɗɗo bambalinajo haɗata kam o arti tigui ko yewti on ɗon fanno e wiide makko o yiɗino tigui tawtorede on ɗon remise ballon d'or kono tan ko marché janggo mo jogui toon to Angleterre saabi o arani kono tan omo ɗamini hitande fande ma o ar ko nonne kadi mona tan arde ko nonne kadi ko etade sudde on ɗon bal kanŋe goɗɗo cuuɗi hen konngudi ko Matar Ba jagoɗo kalfinade kala ko fate banggue coftal bali leydi men Sénégal holliti wonde ko metti muɗum mawɗe e ko yewti dokkirgol oɗo ballon d'or wasde hebde ɗum Sadio Mané goɗɗo mo ganduɗa ko consultant Canal Plus ɓiɗo Sénégal najo hono biteɗo Habib Beye suuti hen konngudi e wiide muɗum waɗede Sadio Mané hono nayabo e ko yewti on ɗon classement ina wayno tan ko wondemo tigui ɓalejo ha tengti ha Afrique najo goɗɗo cuuɗi hen konngudi ko Diomassi Camara kañumne hoore muɗum holliti wonde on kam haali tan ko konngudi labɗi ceer wiide wonde ko racisme tigui natti e to banggue e cuɓogol ballon d'or France football goɗɗo kadi cuuɗi hen konngudi ko hoore leydi ndi Macky Sall Kami Abdoul Mbaye ɓen kala konngol mabɓe ne tawe hen ko noon tan mo ganduɗa o ɓuuri waɗede concerné hanki woni Lionel Messi suuti konngudi fewde Sadio Mané e wiide makko ene wayno ɓuuri ko yoddemo e Mané
ina wayno kono do wirta odo bal ha tengti so woni sengo elie Jainde stade nden don jainde no wayno en guddirani de hande kono tan ande tawe e der jainde jumen leydi Sénégal Messi ne wayno subama hebi ballon d'or mudum fodde laabi jeegom dum don non Sadio Mané kanyne kadi arti din don kongudi so wiide wonde inchallah ma tawtare dokkirgol ballon d'or hitande fande tawi non fof non ko e sababu mbele kay o mo suuto on don ballon d'or Sadio Mané eno wiiri jainde no wayno ko ballon d'or e berde dum don woni ko jainde winde o do subaka hande kono tan ne wayno Afrique naabe hewbe tawi ko wannobe do gede matñide ko wayno waranko Kanu mo dowlo Nigeria suuti hen kongudi so wiide wonde ina wayno ala poddo hebde odo ballon d'or hikka sona kanko biddo Sénégal naajo o mo ganda non ko Patrick Mboma consultant to Canal Plus kanyumne suuti hen kongudi so wiide wonde ina wayno Afrique kala nana caggal makko kanko biddo Sénégal naajo goddo mo ganda suuti hen kongudi ko Virgil van Dijk mo ganda ko défenseur Liverpool su holliti wonde ina wayno tan abe damini ma Sadio Mané beydo ligade mbele a hitande fande ina suuta odo balkange l'observateur lab en mbaylat sawru mbaggu kono ne kadi mbaylen ko yuti ko e jayndeji den don ari ko yuti ko e ha joni jellitugol ko fate bangi kubbam leydi men Sénégal hol tam non wonde ko facture aji ngandadi kay caami walla biyen tellime en duido en du lewru no gonden ne wayna ko facture aji mette wonande baban kirade en hol tam ni wonde ko nganda kay facture mabbe be nganda kay ina wayno ko tolno go wonno odo saha so wondiri ha yettima fodde laabi nay e wiide jainde kongudi jaaji ne tawe hen e photo gardido hono ngal don golorgal woni Senelec jainde quotidien le quotidien e odo subaka hande halani e kubam kono haali ko goddum kadi ko uddi hakkillaji bani adam en woni ndiyam SDE odo saha tan no wayno caggal kay mbiyen ande haali ko yuti koy beydugol on gonka walla mbiyen golle be ganda be ko gollotobe on don fannu odo saha non jainde wi ko laamu ngu uddi robinaji din don jagodo kalfinade ko yuti koy gede dijji suuti en kongudi so wiidi wonde laamu ngu ene wayno wa burde ko tolni e 10% manam e der temdere kala tolno sappo dum don non hol tamni wonde kadi hono SUIVEZ ma tan ƴettit golle ñande go o lewru janvier fandu darade le témoin nden jaande no wayno arti ko ha joni bonande teskanode tonto tribunal mbo Louga kono ne kadi e ha joni e gargol Guy Marius Sagna tonto giri walla mbiyen e damal yeso palais de la république woltam non wonde no wiiri jaande joni jono sarenaki tan ne wayno wonko si walla mbiyen wonko yuli e to bangi service de renseignement leydi men kam e to bangi sécurité woni ndenka Sud Quotidien nden don jaande no wayno yilli ko tonto bangi Sénégal oriental to diwan Tambacounda dum don non ko yuti ko e pijilloji teskaadi e sukabe rewbe ko non kadi e wadde gedde gandade ngona tigi jamiradi hani e gedde ganda kay ko jomen tigi motoji taxi di ina mbada kala saha dum sabi non jaande windi e ko ngudi hono dabbi kinidi Tambacounda joni tan nana e bernde ko yuti ko e ko wiite hono drogue kona dum ko non e der Tambacounda ha joni dum don fof e jibade hadata ene jogi nokkuji didi kanyumen ngardi e on don fannu woni Kumpentum e Missira jainde sipiro suñu lam ko don guddirten robindo men jainde jeewodo subaka hande ko Balla Gaye 2 suuti ko ngudi e combat mo ganda o kay ina haale hakkunde makko e Boy Niang 2 e wiide makko non hay kay promoteur goto ha joni haalani e on don fannu kono ne kadi kanko o meeda joni jono namdade e combat makko tolni e temdere 50 millions e khalis CFA goddum de o haali e der lamba e wiide makko lamba kay ala rokkirde neddo ko yiti ko e sens goddo walla bien e sipirde mudum lawol gongol ngam hokkude dum ko yidi ko odo saha non e wiide makko tan ala ko woni haaju makko e ham makko so wona weltinde hono be ganda be ko yidbe lamba leydi men Sénégal ina mabbe AISSATA Ndiaye gasi halabi non tigi gasi halabi ceer Amadou ngareten koy bangal gongal wala mbiyen e boore wonde udditen dum non hande keddoto den tan koy sport wala mbiyen coftal balli sabu hanki ine anda ko kewi ko woni ballon d'or mo ganda ine tottira hanki totta tan Lionel Messi Sadio Mané non mataw mbiyen ko hedbe bangal sport fof hala ko goto woni ko kanko fonno tottede e dum don non hewbe cuuti hen kala halluji mumen walla mbiyen badi hen demde mumen ko wayno Samuel Eto'o ko sabu hande so Jomonsi Camara haali ine wa wiede ni mataw woni ko kambe jiidi wuro ko sénégalais e ko wayno Samuel Eto'o wana ni sénégalais kono o boyi halde wiide ballon d'or
Sadio Mane ina waɗi ɗum mérito ina foti ɗum hebde tigi wadde noon ɗum ɗon yenne mbaɗno Diomansi Camara en e mo ganduɗa kañum woni Habib Beye eɓe mbi tan ko woni défaut walla ko tampinimo ko woni koko woni africain ko te africain ji tottaka taw place mumen Amadou e banggal sport ko hunde ko konngol ɗi ganduɗa ɗi hande o eɗen mbawi hen tugnade Aissata Ndiaye scandale to banggue ballon d'or ɓooyi wona e 2019 fuɗɗi Samuel Eto'o kalɗo kañum eɗen gandi mbawka mum ɗo tolnino saaha nde wonno Real Madrid Real Mallorca ha yetti FC Barcelone ala foof ƴettani vraiment e on ɗon saaha kono noon eɗen gandi meeɗani yettade hay oɗo classement 4e e ballon d'or so tawi mémoire am ne moƴƴi yettino hen tan ko Didier Drogba en 2009 on saaha eɗen gandi ko wanno toon to Marseille ƴettude championnat wonde meilleur buteur e toon to Chelsea ƴettude Ligue des Champions wonde meilleur buteur aussi surtout e to banggue hono toon to Angleterre wadde kadi gueɗe mantiniɗe e équipe muɗum national kono noon kañumne classement muɗum mantiniɗe ko 4e place donc c'est vrai ene woodi hono ko tirete to banggue ha joni ko jangguete e banggue oɗo dokkirgol ballon d'or ngol ɗo Sadio Mané en eɗen mbawi wiide so tawi ko critère wonno ko critère mbiɗen en ganda holto journaliste ji France Football tugni eɓe tolno e nder windere nde ko tolni e 176 temedere e capanɗe jeeɗiɗi e jeegomo tawi ko jaydi yanke fanniyanke ko yetti ko e on ɗon banggue en ganda holto ɓe tugni beele ko récompense individuel walla mbiyen ko exploit individuel walla ɓe tugni koye critère mo ganduɗa o koto banggue gonka mbawka joomum so tawi ko ɗon ɓe tugni min mbiɗa wawi wiide reftude e konngude Habib Beye mi refta e konngude Diomansi Camara mi refta e konngude mo ganduɗa ko Patrick Mboma e waaɓe noon e ko wayno aussi hono entraîneur uji kewɗi tawi ko waɗeɓe en liggodirɗo e Afrique wiide wonde oɗo ballon d'or ne wayno ne waɗi guykaji ne waɗi jinguere ne waɗi kadi aussi yiɗande surtout par ce que sa daari oɗo hono ndeɗo hitande 2019 surtout Sadio Mané tan mbaɗen hen focalisé nawde équipe muɗum walla yawde équipe muɗum ha final coupe d'Afrique ko noonne kadi ƴettude Ligue des Champions wonde aussi jeeyde e meilleur buteur ko yetti koye championnat Angleterre wadde aussi gueɗal mantinigal suɓede e kala fannu chaque match omo yaltina ko ganduɗa ko woni doole e mbawka hayso tawi no mbinomi hanki wonko heddi c'est vrai to banggue golle mi mboɗo wawi wasde wiide c'est vrai so tawi Messi hokkama ballon d'or mais mi jaɓata Virgil van Dijk mo ganduɗa ko kamɓe liggotto ko waɗi ko Virgil van Dijk waɗani ɗum pourquoi Virgil van Dijk ne wona yeeso Sadio Mané ɗum ko goho deuxièmement Cristiano Ronaldo mo ganduɗa hande ko hitande nde ɗo ko hitande nde ɓuuri yarude caggal to banggue football makko guila o feeñi guila 2008 c'est à dire duuɓi jeenayyi walla mbiyen duuɓi sappo e goho ha ɗo donc noon waɗede yeeso Sadio Mané min ɗum woni komi jaɓani hanki mi wino so tawi o heɓani ballon d'or mo foti wonde e podium manam o wona e 3 meilleurs ɗi pourquoi on waɗe 4e min ko ɗo ɓuuri jagdemi concernant holto ɓe tugni e to banggue critère holto ɓe tugni e to banggue vraiment hono cuɓogol ngol ɓe mbaɗigol kamɓe les 176 ɓe ganduɗa ɓe ko jaydiyankoɓe France Football noon tigui baɗono Habib Beye kadi hanke nde kettomi ɗum o yane ko wayno journaliste uji africain saabu e ɓeɗon journaliste uji ɗi limda joni joni ɗeɗon limore Amadou africain ji ina jeeya hen so tubako ɓe darima mbi Sadio Mané wotanaka hoto journaliste uji africain wonnoɓe toon ɓe holmo ɓe gotani holko saabi Afrique hande wawa nangande koyngal africain no mumni jaɓa jingande ɗum no wiyete sa tawi sehil mane haaɓe hoto yiilo beele kañum toñi jingan ɗum ha gayna ƴeewa so tawi kañum toñi kalda e muɗum saabu neɗɗo foti ko jingande ko jeeyi kono Amadou ina ƴewtinda kala nde africain yani so tawi africain ji gonno ɗon andu so yaniri koye banggal africain ji saabu hande en jiiɗodirani en nangodirani koyngal ɗum ɗo noon woni ko ganda hande ko scandale tigui saabu tubakoɓe kaali woɗɓe Afrique kam mi haalani saabu ɓe mbi tan ko racisme saabu ñande fo ina ƴewtinda foti Afrique ummo saabu ko wayni ina heewi ɗo yete ƴettude ɓiɓɓe Afrique tampana ɓe ha gayna ɓe ƴetta ɓe kenna ɗum caggal ɓe ƴetta woɗɓe ɓe ganda exploit ji ɓi africain o waɗi ɗi kamɓe ɓe mbaɗani ɗum Amadou ko heddi ko wadde erago fewde Sadio
Sadio Mané c'est vrai hanki de ballon d'or hokkirande yimbe hew mbino ko arani parce que geddudo mais en ji vraiment mental fort mo holliri wadde vidéo c'est-à-dire hollirde yimbe be ko jogade mo temps mo ganda ko paddo saabi yo arani dum don non ko hollirde wonde o mo pari pour gollude aussi e hitande fandi inchallah haydara kadi fotani ustandi mo on don bangi passabe ko tabal mongal vraiment ko tabal mongal sona dum ni to bangi classement général parce que top 10 no bier top 10 hande ino wayno 3 joueurs africains ina tawe e der top 10 ko wayno Riyad Mahrez ko wayno kanko hono Sadio Mané Mohamed Salah kadi sa ndari odo classement hanko déjà en wawi wiede gulingala ko non kadi ballon d'or africain BBC meilleur joueur en wayno janvier garo inchallah ko kanko fudum jettude kono tan ene foti yurnitede métier journalisme be ganda ko wotobe subotobe wotobe jeew yidande wotobe jeew ha joni mbaw ko neddo to bangi wawde nandude khalis to bangi publicité joni jono be mbiya abe mbada manam abe dokko on dum don sa ndari tan wonko dum firtata to bangi dokirgol Messi ngol wonko dum firtata sabu sa ndari match référence ne wodi Ligue des Champions demi-finale hono retour tonto Anfield en ji enen fo en ji Messi no abibe wiide henki Messi ne wayno natti wonde Messi gandanodo parce que en ji 4-0 te kadi en gandi Sadio Mané joué hen rôle baddo fayida kono ne kadi finale Ligue des Champions donc haysabe contani football Afrique ko kam automatiquement podi kontude mbawka neddo surtout e dole mudum e de hitande don tigi Amadou aden di tuba ko gartam burani dum kala ko dañi kambe économie mabbe tan be ƴewata dum non mataw tan Sadio Mané jango alarba o abe jogi match dum wadanno préparer ko dum hadimo tan yaade ton to gandawni to diwan mo France bandirabe dum wonno ko min gaddanno mon hande robindu jayndeli modon ko wiide on tan Allah jaarama e on jaarama e kettugol e yebgol e kadi commentaire uji modon dum non ko Ndeye Fatou Masali henno e bangal caméra o Aissata Ndiaye Amadou Moussa an e tawtorango luwati on jaarama